parler. Laissez-moi parler. Tu t'es qui? Laissez-moi parler. Oui. Laissez-moi parler. Bàyyi ma. Laissez-moi parler. T'es complice. T'es complice. Laissez-moi parler. Et moi, je suis là. Ah, mes amis sont partis. Oui, avec qui et qui? Ils sont partis, ils sont partis. Qui? Qui est là maintenant? Qui est là? Ils sont partis chez Adjoum. Adjoum, et qui? Un élément de Labé, il est parti à Labé. Et les autres? Vous êtes au nombre de combien? Ablo. Ablo, c'est qui? C'est un ami aussi, il est parti. Où il est? Ils sont partis. Donc, tu es le seul survivant. C'est toi seul qui est là? C'est toi seul qui est là? Oui, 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 oui. Il ment, il ment, c'est pas vrai ça. C'est qui? Il m'a dit. Parle. Parle. Ebba nene no weli. Ebba jawdi no weli. Mi wondi. Hannde ma welti vrai. Ah non, mi welti, ara mi welti hannde tigi. En fait, ko ɗi nouvelle ji min nani, ko innala mi welti. Alaa mo mi yiɗi o welto karna ɗo ɓuri am minen nan. Billahi. Devine quoi? Ah non. Toi, de ni la devinette. Hannde le ko be devina ko non mi welti. Arrête, s'il te plaît, en fait. Faut deviner la raison de ma joie. Ah, là, non, franchement, je sais pas, s'il te plaît, dis-moi. Toi, t'es nul. Dis-moi, chérie, s'il te plaît. Vas-y, s'il te plaît. Aïe. S'il te plaît, accu hankali, fi Allah hankali. Maintenant, ça va, il y a quelque chose peut-être. Faldala ngalan. Tu vas bientôt devenir papa. Quoi, chérie? Sérieux? Chérie? Oui. Oh. Hannde si la marno tension, mi yande non maaya, billahi. Fi ɗum non. Billahi. Oh mon Dieu. Chérie, vraiment? A paga ɗum woni. Ɗande ɗe ɗo balɗe fof mi ɗuma mi seeɗa. Mi yekka, mais hanki ko mi faalano ma haalangol. Tawi ko jemma, mais déjà ari a ɗaanike. Pourquoi? Kono accanɗa ɗum ha bimbi ɗo? Ari a ɗaanike jemma kam fa nattude jemma mi alama, mais tu dors. Sa marno tension, wallahi, aɗa mi yani. Wallahi. Non, c'est comme ça. Pourquoi min mi accama hannde? Mi haalne goɗɗum. En fait, c'était mon rêve le plus ardent dans ma vie. Ko rêve ɗum ɓurno seetugol ka vie am. Surtout au moment là où je suis, ko rêve ɗum ɓurno habbade. Allah réalise rêve ma. Ay fus ala ko wolta sina la weltani Allah o lanɗo tagɗo lan. Ƴettuma okkimmi. Billahi wallahi. Au fait, hay ko ɗum ɗo retarno en Afrique. Si tu vois. Donc, c'était promis aussi o bobo ɗo ko Europe o jibinte. Quoi? Eh, bien sûr. Mi wuura ya mi yaha Europe. Non, ça c'est, voilà, c'est des imaginations. Min kay ɗo saga haala nena no wuuruno. Haɗa min senduda e nde weltare ɗo. Ɓernde yecciɗi quoi. Ɓernde yecciɗi franchement ɓay nan. Mais ça va, ça va aller, ça va aller. Lota ko ana quoi. Allah kala ko waɗi, no hani ko aduna ɗo. C'est ça famille. Ɗum ɗo kadi, ngannda ko fiyo ɗum Allah wanni ɗum ɗo. Mais o bobo ɗo ko Europe on a jibi. Arrête, s'il te plaît. Tu t'imagines si nena no wuuruno? Non. Oh, j'aurais dû partager cette joie avec elle. C'est vrai, mais c'est le destin. C'est le destin, c'est vrai. O bobo ɗo ko Europe on a jibi. Inchallah. Sinon, tu vas me faire pleurer, je te jure. Non, pleure. Ebba nene no weli. Ebba jawdi no weli. Mi wondi. Ɗiɗo, yawnu, yawnu, yawnu. Bouge alors. Ɗiɗo, vas-y. C'est ici. Elle est où? Elle est où? Nene Adja. Passe par là. Hey, à genoux. Les genoux à terre. Les meurtriers comme ça là. Elle est où? Nene Adja. J'ai dit, elle est où? Ko ɗum waɗi? Sene ɗo. Ko ɗum waɗi? Waɗa les gars, ɗiɗo. Sene ɗo. Ko ɗum waɗi gardi kan, ko ɗum waɗa ma bobo. Hey, c'est elle. C'est elle. Elle-même. Elle est là. Ici. Alors, hey. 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 C'est elle, c'est elle. C'est vous, mademoiselle Annie? Annie, Annie. Vous êtes accusée de meurtre contre monsieur Aziz. Alors vous êtes priée de garder le silence. Car tout ce que vous direz sera révélé contre vous. Hey, parlez. Ko ɗum waɗi? Hey. Ko ɗo inni machine. Alors, may. Hey. Alors. May, may. Hey. Allez, bouge. Alors. Min nayno mo taw ya. Min nayno mo taw yaltu. Min nayno mo yo eju. Allah o neldi lan gardi lan o wari lan yo. E ami! E ami! Ami maayi e junngo gardi. Ami maayi e kaso. Allah, mi torike ma Allah, mi fattike ma Allah. Allah jaɓana ko mi juulata, ko mi jaɓana kala juulɗo moƴƴo. Allah yaafo neene. Allah fewna, yaafoɗa neena. Mi torike ma Allah, yaafoɗa kala mayɗo. An Allah ko a waawi jogi. Kala ko mi waɗi ko aduna ko boni, Allah to nangite mawɓe am ɓe, mi torike ma Allah. Allah mi torike ma an Allah. Kala bone mo neenam waɗuno ko aduna, Allah taw haɗa ɗam montannoɓe si ɓe maayi. Allah ta ninsintinɓe ko ɓe maayani law. Mi torike ma Allah, mi fattike ma Allah, tawa danduma ɓe ledde gabru. Allah hoynan ɓe landal gabru. Ya Allah waɗi jogi mo ronkata. Allah hejjindinan e muudi am. Allah cippinan e ndu reedu ɗo e jam moƴƴere. Mi torike ma Allah, mi fattike ma Allah. Allah ittanan annde kala ko mi mari ko aduna, ittanan kala juulɗo moƴƴo. Mi torike ma Allah, laatinan muudi am ko miiji kon. Allah ittan men annde, ittanan kala. Allah haɓɓan men kata, firtana men arsike. Mi torike ma Allah, mi fattike ma Allah. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Eba nene no weli. Eba jawdi no weli. Mi wondi bi. Chef de poste. Yaya Urgo. Naaru, ko ko waɗɗen ga fof kan waɗɗen ɗum. Ko on waɗi Anndi mi alaa tuggude ma. Anndi mi alaa tuggude ma. Blanco. Haɗi jokka haaju ma. Blanco. Fiyata ala haala. Fiyalla woto nabi, min na fijaagal ngal mi gayinta. Kon waɗi ɗum ɗo fof wona. Sokaaɗo 20 ans no jooɗi ɗo. Sokaaɗo 20 ans no jooɗi. 50 ans, min ɗo paakay ɗum. Min minen mo jooni e ma. Blanco. Anndi am, hannde kam woni ɗo, kam woni sabu ɗum ɗo. Kala ko waɗa ɗo hannde, ko kam waɗi an ɓe condamné ɗo, condamné an. Parce que kam waɗi traite yagal. Mi waɗi traite yagal. Kam waɗi traite yagal. Ko waɗi traite yagal. Business men on si continue no, kono waɗi, kono jeɗeten ɗum. Na are ɗen vivre da life, ɗen vivre is good. En vivre ɗo is good, are mbuɗi men ɗi. Mais ƴettuɗa mbuɗi to tegi ɗi ɗañima haqqille ɗe han. Hey, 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 hey. Ko non ɗo woni woni. Vous parlez quoi ici? Hey, Fulkaneto. Non, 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 non. Non, non, ko nder ga watta waɗi ɗum. Won traite waɗoɗo yimɓe. Ko ɗo maayo to monon kadi. Ha? Ganda ko non nangi o. Eba nene no weli. Eba jawdi no weli. Mi wondi. Bébé. Bébé, Dalanda. Ah non. Ko mi waɗi? Ah, ni ban ɗo yangol. Passeport men min joni joni. Ay, ko kikiɗe yaten ka. C'est pas grave. Sérieux? Eh, ko kikiɗe yaten. Donc, mi noddi lan ka ambassade yangol passeport yiɗi. Voilà. Donc, on doit no. Leer on exactement pour c'était harami. Oɗo anndi e waɗa e formalité. Donc, départ on ko 21 heures. Donc, à partir de 19 heures, a yewti taw. Ala ko parce que nena ino la mi haala mi ara yaadu rek. En fait, awa haalan ɓe, parce que an tigi a préparé ko ngal ɗum ni. Non, te ɓe, na juulde men no ɗon mooɓita. Ɗum an no bobo, voilà, ñamminamo surtout, a haala, avant de préparer. Anndi noon mi yiɗaa ɗum no fewɗa annde o désinfectant ɗo. Mi yiɗaa. Anndi ɓay mi yaltan ko travaux, mi yiɗaa ɗo anndi ɗum no ƴawne. Je suis désolé, je suis désolé, chérie. Je suis désolé. Abou Diop, mi anndi tan mooɓitugol conci ɗi. Ñaami. Ñaama ngara na. Anndi ka vol sa ɗum annaki ay to photo. Ay to photo, ay to photo. Ñaami tun ko ɗum kadi tout les yeux quoi. A faami? Kono ko min ma ko surtout bobo ñamminama ngara. Ok? Ñara joni.